bandiraɓe tedduɓe calminali tedduɗe fewde e moɗon mon foof inde mon e yettoɗe mon kala biyo mbimi e mbimami hande jimmi ko hollude on meɗa andi tan enen ko ɓuuri hewde men joomen ordinateur uji walla joomen portable uji walla joomen tablette uji ini tampa satuji e banggal publicité ji gam a jiman ɗo e portable maɗa na ñoƴƴa haɗa uddide connexion publicité ara bolka walla ara tan daro dow écran ma donc andude fof to poɗɗa memde ala fof ko waɗa ɗum ko publicité ji publicité ɗi holko ɗi ndewi muɗum ɗi ndewi ko e application ngaji ɗi mbaɗa toon application ngaji joué ji goɗɗi nan toon eɗi garda e publicité ji walla Facebook hoore muɗum application Facebook ina arda e joué ina arda e mi haalanma publicité donc il y a plusieurs applications qui posent des publicités donc ganden tan publicité o omo e hen kala application mo joƴƴinɗa e portable ma ko ɓuuri hewde hen surtout sa ɓami Play Store ɗum kam ko ardan e publicité donc ko holko mbawɗen wadde contour oɗon publicité donc pour que mbawen wadde naviguer tranquillement sans dérangement parce que les publicités nous dérangent donc en keeɓiɗo solution goto pour que mbawen wadde mbawen wadde momtude publicité ɗi dow écran meɗen to tawi ko ordinateur walla so tawi ko tablette walla portable donc voici l'application nan oɗo darɗo bloc test donc application nani application o heɓetake e dow Play Store o heɓete tan ko e dow Google sa yeehi mbaɗa bloc test apk donc woni mbaɗa recherche ɓe gaddama mbaɗamo téléchargé o tiiɗani wadde téléchargé mami waɗ noon ɗo less vidéo ɗo lien de téléchargement beele mbawan wadde téléchargé donc en natan nder application beele mi wawa hollude on holno kutortoɗon oɗo application ko idi fouta fo mi yahan mi uddita connexion o pour que mbawon andude holno hunde yarata donc so waydani sa udditi tan garata ko ɗo nder nduɗo suud sa ari nduɗo suud tan hono nokku ɗimmo wayte les ta ɗo donc ɗo joni ko hunde wande nafoore no fewi ɗo so on teskima oɗo mbawi daron hono kala site web mo jiɗɗa hutorade par exemple so tawi ko Google jiɗɗa hutorade a yiiɗa publicité naata hen walla ko YouTube hoore muɗum jiɗɗa nadde a yiiɗa publicité naata hen kala application ma mo jiɗɗa hutorade tawa publicité naata hen ko ɗo plus ɗo tan a ñoƴƴan ɗo plus ɗo mbaɗa oɗon application ɗo ajouté donc voilà mi yiiɗa publicité doga e dow écran so miɗo daaro YouTube voilà mi waɗi ajouté YouTube o donc mi yaha kadi so tawi miɗe e dow walla application c'est-à-dire a suɓoto application mo jiɗɗa mo a yiiɗa publicité doga e dow muɗum eɗen gandi hay Opera Mini publicité ne doga e dow mum souvent Opera Mini ene adda publicité ou bien il y a certaines applications aussi qui amènent les publicités pour que eɗen mbawen bloquer voilà app manager oɗon adda publicité ji trop donc j'ajoute aussi des filets explorateur oɗo hoore mum ko application baɗɗo fayida no fewi kono hande en jewta yewtata makko meeɗi yewtude nder vidéo ji men so on pooyima tan ma on taw toon donc j'ai choisi 4 applications mi suɓima application ngaji 4 pour ne pas publicité naata majjo so tawi miɗe liggoroɗi walla so tawi miɗe golliraɗi donc d' accord garaɗo dow ɗo mbaɗa sting mbaɗa activé ɗo caggal nde mbaɗa activé ɗo application oɗo omo newi tigui caggal nde mbaɗa activé sa yalti ni gardata e application kadi ni aɗa daara ɗo ɗo wayno joué ɗo ni ɗo oɗo daara ɗo a ñoƴƴan hono no joué o cassette ni sa ñoƴƴidani tan jeeya lakkilel ngel ara dow ga oɗo daara lakkilel nan dow ga voilà lakkilel ngel ari dow ɗo joni moni mi tellinamo hollo on voilà oɗo daara lakkilel ngel une fois que lakkilel ngel soni hen so lakkilel ngel ari hen hankkadi kala publicité garɗo o bolkan lien muɗum publicité wawata ɓennude eyyi kono noon sa foof so tawi aɗa ara ligga tan gara daara ɗo so tawi ko ni way eyyi so tawi ko ni way tan ganda tan aɗa reeni e probléme publicité donc bandiraɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko joguinoɗen hannde pour que mbawen sifanade bandiraɓeɓe kamɓene ɓe mbawa hisde e lebte gonɗe publicité ɗi hayso hewɓe noon teskota koɗi kono publicité oɗo gandi ka publicité ene waɗa neɗɗo amerde souvent ni ene jiiɓe maɗa tawaɗa e plein de navigation donc musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko joguinoɗen hannde garɗen mbaɗɗen ɗum partagé hakkude men e bandiraɓeɓe mbason yejjidde mbaɗon mbaɗon partagé bandiraɓe nden noon on calminama on beltanama no fewi kadi on beltanama ha saha goɗɗo so Allah jaaɓi